assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowol leydi mo woni e mon foof salminama yinde manama yettode sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe oɗo subaka aljuma ina woni joyi lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni koye jaaɗe leydi Sénégal paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka aljuma hande ne wayno gari koye toɓɓere wotere toɓɓere ko fate banggal haali ko wiyete assise de la justice woni tan ko fate banggue yewtere wannone nde gam etade yurnitade hono lawol leydi Sénégal puɗɗortoɗen ko jayde losoloy guendire nde wi ko on ɗon rapport nden yewtere ko yewte banggue hono assise de la justice leydi meɗen Sénégal faya koye application rapide eɗen toɓɓe nanodirade woni tan manam waɗe no wirani eko tonga toon to nden yewtere wannode toon to jamñajo ko hanki janenkoɓe mbi kanko chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne wayno o jaɓɓotno on ɗon rapport woni nden deftere e tonguide muɗum ko tolni e capanɗe tati recommandation e wiide nden jayde guendiri e losolay lotoma quotidien e o subaka kam ne arti hen wi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne wayno tan heeɓi on ɗon rapport des assises ko yewte banggue justice woni ñawoje lawol leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan de kanko hoore leydi ndi omo haala wi wonde tan de oɗo saaha hande waktu heedi waylude e systémique ko fate banggue on ɗon ngol lawol leydi meɗen Sénégal manam tan kala toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko lurdanoɗe te jewtuda pamodira ɗum ɗon waylude ɗum yonti oɗo saaha tene kadi ma wayle ko ɓuuri yawde yaccade e wiide makko noon ina laaɓi ceer ɗen toɓɓe e proposition ngaji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗama tawi fandare nde ko artirde hoolare hakkude ɓe ganduɗa kañumen goni ñawore nde e ɓen ɗon ñawateɓe so tawi woodi ko lombi hakkude mabɓe kala e saaha ɗin ko guuɗi ina jaaji e nder nden jayde witende le témoin quotidien vox populi kamni arti hen wi ko remise ko fate banggue ɗen pamodiri assise de la justice leydi meɗen Sénégal kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoore leydi ndi o wi kala toɓɓe nanodiraɗe ma kay ha joni ciine ko ɓuuri yawde yaccade ko wona ɗum ko noon kanko hoore leydi ndi ɓe mbi ko deñi hakkillaji ɓen toɓɓe capanɗe tati ko wiyete recommandation on ɗon assise kala ma waɗe appliqué en tout cas ma ɗum sine ko ɓuuri yawde yaccade wiide makko noon waktu waylude systémique ñawore lawol leydi meɗen Sénégal yonti kona ɗum ko addi ko haala oɗo saaha ko fate banggue tawedemo toon to conseil supérieur de la magistrature ɓe mbitandi kanko hoore leydi ndi o wi wonde so tawi argument ji ɗi gona argument ji intérêt personnel en tout cas kanko o wona tigui ha joni baɗo jaɓowo on ɗon poste konngudi makko ina jaaji e nder on ɗon fannu wonto haalni wi wonde ni ko fate banggue ha joni heddademo walla yaltudemo e on ɗon conseil supérieur de la magistrature ɗum ɗon ina wayno o wiyta hen eyi kono kadi o wiyta hen ala jayde l'observateur nde groupe Futurs Médias nde kam ne arti hen wi ina wayno tan ko dokkirgol ngol cimtol golle ko fate banggal haali lawol leydi meɗen Sénégal on assise ɓe mbi ko justice la voie de l'indépendance en tout cas ɗum woni koɓe mbinde gardinde bindol docteur walla professeur Babacar Gueye mo ganduɗa kam tagui wonno bebtinannoɗo ko fate banggue nden yewtere holiti wonde tan o yewtidi e hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye te on ne wayno deññi hakkille makko wi wonde kala toɓɓe capanɗe tati jewtudaɗe te nanodira ko yewti on ɗon assise foof ma waɗe appliqué en tout cas ma sine ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe garti ha joni e jaltal walla heddade président de la république e on ɗon jagoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje e nder on ɗon conseil supérieur de la magistrature ko goto e recommandation ngaji woni ko goto e toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe yewtama kono famodiraka e nder on ɗon fannu ɓe kolti wonde ko chef de l'état holliti wonde wiita eyi ma ummo toon kono kadi wiita ala ma heddo toon ko wona ɗum ko jeynenkoɓe garti e ndeɗo mayde ɓe ganduɗa ɓe ko yooliɓe maaje kaɗɗi toon to woɗɗani Saint-Louis toon to diwan Mauritanie ɓe mbi ko capanɗe jeeɗiɗi innamade kawre ladial capanɗe jeegom ɓe ko majjuɓe e yo leyru kan ɗon laana wanno ko ɗanniyankoɓe toon to maaje kaɗɗe ɗe Mauritanie jayde besbi le jour ne wayno ari e ko yewti e hoore Bassirou Diomaye Faye tawede ɗum walla heddade ɗum toon to conseil supérieur de la magistrature janenkoɓe mbitandi ko kanko chef de l'état wi wonde ni ko ha joni o wiyta eyi omo heddo toon walla ala mo ummo toon no wawi wade fo janenkoɓe mbi ko ni oui ni non mbo chef de l'état Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗin konngudi sifaji kala ne tawe nder nden jayde witende besbi le jour janenkoɓe
nde jilliyima toon to dowla Mauritanie jogde ko ngudi Ibrahim Daoul Abeid kanko on ɗon opposant ngana mbo on ɗon régime o wi tan de ina wayno ko waɗi contesté manam o jaɓani cubtogol walla subtere Mohamed Sekoul Ghazouani e wiide makko noon kanko Ibrahim Daoul Abeid wonde tan ombo heeɓi yaade ɗum ɗo ha gasa so tawi ni jari o acci hen fitanu makko en tout cas kanko candidat on ɗon mawo ya hen ha gasa ɗin ko goni makko ne jaaji hello joyi e nder nden jande witende besbi le jour. Sud Quotidien arti walla heddime ñawoji ko fate banggue on ɗon assise nationale ɓe mbi ko ummade chef de l'état toon to conseil supérieur de la magistrature le 8 mai do Diomaye noon janenkoɓe mbiri o wi eyi kono tan de en tout cas toɓɓe tati ene jowa on ɗon hoore leydi ndi o wi noon faya koye application immédiate woni tan sinnude ɗen ɗon golle ɗen toɓɓe kaldaɗe e on ɗon réforme ganduɗa o ko justice woni lawol leydi meɗen Sénégal kono ɗum ko janenkoɓe garti e jangde ɓe mbi ko candidat ji kewɗi oɗo saaha hannde mbaɗani bac sababu o noon ko waɗede exclu woni yaltinede ha laaɓa ceere ko yetti ɗin ɗon lycée ji saabi noon janenkoɓe mbi ko les téléphones portable kañumen goni ennemi numéro 1 ennemi public numéro 1 en tout cas ɗin ɗon élevé ɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe candidat ji ko ɗum woni ko jaltinira e nokkuji ɗi ina tawe hen tirage au sort kan Maroc décembre 2025 janenkoɓe mbi ko Sénégal Burkina Faso une revanchard dans l'air en tout cas ko joptigu oɗo saaha hannde jogori teskede caggal nde Sénégal ilminoɓe e on ɗon demi final CAN 2021 toon to Cameroun. Li Quotidien arti conseil supérieur de la magistrature le nuit wi ni noon bettere walla ni ganduɗa nde ko jimde hakkillaji nde manam nde Diomaye Faye jabti hanki ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni addunoɓe on ɗon rapport to banggue yewtere ko wiyete assise national e mbi ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴettino pellital timmugal yaltude toon to conseil supérieur de la magistrature so tawi o arino e pouvoir ɗum ko haalno ɗum koye nder campagne électoral jewtuɗo janenkoɓe mbi ko caggal noon nde o ari e gardigu laamu ngu nde wayno tan o wayli konngol e ñalawma henko saabu o wi ko wiyata eymowo heddo o wiyata eymowo yaltu toon ɗon conseil supérieur de la magistrature e wiide makko noon mawo won neutre en tout cas par rapport to banggue conseil supérieur de la magistrature kono kadi to banggue on ɗon gonga mo ganduɗa ko magistrat ji ɗi jiiɗi yo président heddo ina foti ha joni heɗede wiide makko saabu ɓe nan koltini wonde yidde mumen ko yo président heddo toon ɗon nokku conseil supérieur de la magistrature en tout cas mawo leydi ndi o saaha ɓuuri ɓattade ko heddade no wiide janenkoɓe e so ummade toon ɗon conseil supérieur de la magistrature. Walf Quotidien wi ko heddade président de la république toon to on ɗon conseil supérieur de la magistrature lo ni wi nino do Diomaye on ɗon wiita mi wiita ala mbo Diomaye woni koɓe jañi hen e helle mabɓe jiiɗiɗi goɗɗum ko tawete hen ko nomination woni hokkude yimɓe postoji ha tengti toon to jagoɗo tan mbiɗum jagorgal tammingal gueɗe e cellal ɓe mbi tan de hande o woni ko yonnani ɓen ɗon syndicaliste uji tambiɓe ko fate banggue hujjikinanade ɓen ɗon golloɓe to banggue cellal janenkoɓe mbi en tout cas teska toon ko suɓade sehil muɗum walla sehil muɗum tawi mbaɗi ko natal on Ibrahima Sy jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal leydi Sénégal. jayde record quotidien nde groupe Futurs Médias ko ɗon tigui natirten jaadi meɗen coftal balli ɓen janenkoɓe gaari koye euro 2024 quart de finale e oɗo aljuma hannde ɓe kolliti wonde tan ko Espagne e Allemagne tawi noon ko gam place fewde toon to demi final France noon ɓe mbi ko revanchard à l'assaut du Portugal ɗum ɗon noon ko gam yoftade Portugal e on ɗon final moɓe mbasi e 2016 toon to Paris kono ɗum ko janenkoɓe garti e CAN Maroc 2025 éliminatoire on ɗon groupe L ɗon Sénégal looji Sénégal ne dusdodir toon e Burkina Faso Malawi e Burundi nden jeyde ha joni Copa America caggal nde o yowa hakkude manam tawi ko cumul de carton mo ganduɗa kam woni Brésil e Uruguay ko ɗo jamma tijjare ɓe mbi ko beele compétition gasanani wonande Vinicius Junior. Stade Quotidien ko ɗon guddirten roɓe men jayde jeewoɗo subaka janenkoɓe ne wayno gaari koye euro 2024 Espagne Allemagne ko hande sanga 16h ɓe kolti won noon ko ɗum final ko adi manam ko final avant l'heure choc des étoiles en tout cas ko pelmodire koode ha tengteɗe koode tokose ɓe koliti won tan ko force de frappe de la Roja woni on ɗon équipe mo ganduɗa ko espagnol ɓe kolti wonde ko on ɗon dynamiteur Lamine Yamal et Nico Williams
junior kono ɗum koɓe garti fleuron de la Mannschaft on ɗon suka mo ganduɗa kamni ina dari no fewi wiyete ko Jamal Musiala moɓe mbi ko arme fatale wonande on ɗon équipe national Mannschaft woni on équipe mo leydi Allemagne kono ɗum ko jani koɓe gaari CAN 2025 tirage au sort éliminatoire waɗi hanki toon to Johannesburg ɓe mbi tan de ko le Sénégal ma yitodir walla ni ma fottit e Burkina Faso siftinde on ɗon éliminatoire ko équipe aji ɗiɗi jaltata e on ɗon poule Sénégal noon logique koye on ɗon poule mo ganduɗa ko poule L dusnodirde nde Burkina Faso Malawi e Burundi tedduɓe yeeɓoɓe Yawpinde TV ko ɗum wonno ko cuɓinoɗen e oɗo subaka hannde jayɗe sappo ɗe ganduɗa ɗe garti ko ɓuuri mantinade ko yewti on ɗon conseil supérieur de la magistrature walla mbiyen ko yewti lawol leydi Sénégal e on ɗon assise kono kadi on ɗon tirage au sort CAN toon to Maroc 2025 jetti Djiby Dieng to banggue caméra e montage on mbiyama aljuma mubarak yo Allah hokki en week-end moƴƴo on jarama